Ar ñanto jooɗa ɗo e Foutiyou Tall Boutique. Foutiyou Tall Boutique woni ko ɗo e nder Thiès, Kër Massamba Gueye Peul, to rang rang o woni ɗo. Laawol faade Kër Daago, saɗa fayi galle Jeem, to tableau Dabakh Malick o dari ɗo. Foutiyou Tall Boutique addi koko hesɗi pul. Jesner, chiffon lafaya, jipir coton, tuni-muni, applique, chimical, wax Target, lin, bazin riche gold, prêt-à-porter taw ko rewɓe e worɓe, brodé coton, dentelle, arva, italien taw ko worɓe, mbimi eɓe njeeya en gros, eɓe njeeya kadi détail. An jiɗɗo heɓde heen ko leeri noon, mbaɗta ko 77 346 56 13, walla mbaɗa 75 367 00 40. Yaadooɓe njaada, kooli ɗiɗi nandiri diwɗata yo. Funeeji laali. Funnaange naange, funnaange naange, funnaange naange, funnaange naange. Rewo e worgo naange, ko alaa fof mo kon kon tintan. Tillo Dali Samba, Dado. Nawligo yero e buubel. Tintani. Won wiyooɓe ne wi. Won wiyooɓe ne yurmini. Kono noon min mbimi ko gilli tan noon. Maa ngi ñëw, maa ngi ñëwaat. Anen, imbécile, imbécile anen. Jaraki fewmu ko. Babiraɗo. An ɓuri wonde imbécile. Merde fecce, imbécile gatiya. Sa haali jooni mi kasa gel. Dorma suudu, dorma baba suudu. Mi an ɓuri wonde. Dorma sewru. An ɓuri wonde imbécile. Nder sewru. An ɓuri wonde imbécile. Nde, dorma sewru. Imbécile gatiya. Imbécile gatiya. Yer sel. Imbécile gatiya. Wop, wop ren. So yo haal tan, kala ko haale. Imbécile gatiya. Imbécile kay. L'imbécile gatiya. L'imbécile gatiya. L'imbécile gatiya. L'imbécile gatiya. L'imbécile gatiya. L'imbécile aussi toi tu as. Artu kadi. L'imbécile gatiya. L'imbécile mort tu as. L'imbécile gatiya. Anene rewɓe bugude. Rew. L'imbécile gatiya. Aya. So morari ɗo en, mi mbarmama ko ha ɓuuɓa. L'imbécile gatiya. Hoore bamma l'imbécile gatiya. Yero, accu min hoore nde law goro way. Muñinam en min hoore nde. Fop woro. Gilli gonɗa ko kaaɗi. Gilli gonɗa ko jeyre. Wallahi, wallahi mi haalni noon. Woni hannde duuɓi 10. Mbar rewe moɗon yo ƴeewan maane joom suudu on ƴeewa mbar saliɓe. Aɗa ndaara ɗe ɗo gite tan. Oɗo yummum Hawwa o njiimi o. Ngoɗo yeeso. Alaa fof to fof hoore makko aduna o, o sikkata ko yahana e nokku. Ɗe ɗo gite mo ndaarata. Maane ɗi, wona mo rokka mo Hawwa. Joɗɗon tan. Mo remata ya ƴeewa mo tan. Ya ƴeewa mo sali. Joɗɗon, sa woni hen dirnirɗa. Aɗa heewi haala. An wona min leli gis. O yehi to oɗo, to Baba Galle. Baba Galle ko sehil Ousmane no feewi. Eɓe goɗɗiɗi. So o yehi toon o haali ɓe hunde wonata. Mandel Hawa kay yakata ko ɗon tan fota. Ha? Mbimi ya foftina. Gila ɓamɗa mbiɗa neli gisana hande ala ko yaa ala ko nana. Ya joot tan min mbimam ko ya ƴewno debbo. An mata anda sa yi leeli. Leeli comme ni. Yummun Manel mayi. Ko yummun Manel haaldano kaɗo haala. Kono aɗa andi so tawino ko min wonno. Haala kay tara hoɗo. Vite fait mbaɗanmi mi yaha mi yettoto mi namdita ko mi ƴettat mi adda. So min hayi ko aɗa andimi min. Wuro ngo hay goto heewani kam ko ngannduɗaa. So min kaldi en firde. A yii ɗum. Min de mi ɓiya an. Kala ɗo ko haydara la ko leeri heen. An wuro ngo ɗo yewa hay wuro mon to aɗa a majjani mi toon. Kewɗa ko haala. Ala, ala, ala. Ko haala tan kewɗa. Andu kalɗa nani. Woto bonnu esam o, woto bonnu esam. To gonɗo mbiɗo jogino tano fiwi. Esma. Joɗo, siw. Kala mami ko gonga e ƴewnoɗo so ɓiɗɗo debbo, gorko debbo. Ɗum mbimami. Wala haala, Fulɓe sikki min. Wallahi bamma ko fotno ko daraade. Forage kam to ngummiɗa an? Wona forage o, forage ngonnomi kam min jinno sawadde saccagé. Holo forage? O sa forage jo gonɗo e forage o. Ko an kam an Yero an. Mi haalani bamma kono ar. O bamma kono jettanamo hare nde. Min mo an ka babira taw wonano babira tawno ko mi wari mamma boy. Joni an nduɗo ɓoldu noon? Ko pour forage o. La ilaha illallah an Yero an. Min e Manel yehi toon. Min kalde makko min wimo yo yaltu. O pour min kasa gel ma. Anani anani. O jaɓani yaltude. Manel yehi. O jaɓani yaltude. Bamma ko sakiri arde wiya woy pele pele pili pili pili. Joni ko pele pele pele. Ala. Ko gaddoyta Manel? Min wona min o jottodiri. Mo jottodiri? Ko Manel o jottodiri. Wadde an ko lakirni ma hen? Ko coppe am. La ilaha illallah. Kanko kadi Manel resde. An Yero aɗa selli. Gel Manel o. Gel Manel o hawa. Kanko gérata gel Manel o. A faami? On waɗi ɗum iri do, on waɗi ɗum iri do e forage o. Ko wondi ma hen. E galle maɓɓe to. On ko jam jam Manel. Manel foti ko resde parce que min mi dañi deux femmes. Min ko coppe am. Ya daro hen. Yummum Hawa o puttiɗo gite o. To tagi gite makko ɗe. Wona Mane hokka ɗum mbiyi. An mbiyam ya ƴewno suudu debbo gorko debbo goɗɗo. Hawwa on pawɗo no on keɓata Hawwa. On keɓatamo hande, on keɓatamo janngo. Min mbaɗa andi yummum Hawwa no feewi. Ngoɗo yeeso jiimi e ngal ɗo jaɓɓal mo o yaɓɓi. Mane wonani heɓa Hawwa. A nana senge maɓɓe tan, aɗa fayi ɓiyo o, ma heɓa Hawwa. Jimo andi ndemo. Ya wat feere daroɗa, darde baabiraɗo no dañi debbo. Kono ya heɓɗo jooɗe e wirde kirusal dimbi. An mi, an mi daraki darde baabiraɗo. Mi yiya. Wona mi neli, mi neli oɗon wiyete. Accanam nelal. Accanam nelal, nelal ɗum. Mi neli e gise o yeehi. O yaha Baba Galle o haalum, Baba Galle Ousmane ko sehilaɓe. Andi jimmi haalande. Baba Galle o haalum fof jaɓat. Andi jimmi haalandem. Nelal ɓumnata ko koyɗe kono ɓumnata ha ɓernde. Ñande fof mi nelal duuɓi 10. Holde gasata? Duuɓi 10 hande dewgal Hawwa. Ay sa yi leeli. Yummum Manel koko maayi. Ɗum tagi leeli. Manel no yumma ko haalda nde maayi. Sinno ko min wonno. Mi namditta ko mi addat ɗo. Ha hande daro koyɗe yumma ko ɗe. Kono sinno ko min, daro ɗo yumma ko darituno ni haade maayi an daro ɗon. Mbaɗa ko a walla kadi Hawwa. Kanko tan woodi. An kanko tan woodi aduna, kanko tan aduna o fof ko kanko tan woni hen debbo. Rewɓe ne mbayno leydi. Rewɓe ne mbayno leydi. Kono firtude aadi min pirtata aadi. Hande min pirtata janngo. Min mbaɗa ko seesa. Ay oɗo aadi. Jimma panama caggal. Aada rewe aadi ka heɓata. Mane oɗo taw teɗɗa mo heɓa Hawwa. Mi sikkanani. Ay, ay, siw, siw. Siw. Ngam mi siw kala ma ko gonga. Kala ma ko gonga. Sa haalnam tan dimbina hoore, pokkira njaha. Ay, to gonɗon ɗo mbiɗa woni à l'aise, wallahi haram. À l'aise. Aɗa heewi haala toro, toro. Ɗon joɗɗa. E siw, siw ata. A tooña gila cukalel. Debbo baɗum mbaɗa ni. Manel wona ko coppe am. E joni an. Ya, joni, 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 kam namdo Manel ko coppe am, walla wona coppe am. Joni min no foti faamuji dañi. Allah wawi daña 100 femme. Wona ko deux femmes dañi. Eyyi. Manel ala hay seeɗa femme Manel dañani. On woni yakare makko. O forestier, o forestier, omo hara, omo hara, omo hara Manel resde o boy. Min jinno warde mo ɗo ene ou bien min jaltina mo wuro ngo, beele Manel wawa resde boyo. Wallahi ma Yero. Ay ɗo sa hande kiɗum ha wari ɗon neɗɗo. Ko kaso mayata. Minen min mayata kaso, kangare sokata. E ko ɗum cikkuɗa? Moƴƴi. Nduɗo ɓoldu aɗa andi sa fimo ɗum hande. Wallahi sa yiɗi joɗaɗa. Kayitaji am. Kayitaji am kangare. Mboɗo mofti. Aɗa jogui kayitaji kangaɗa? Eyyi, mboɗo mofti de. Eyyi, basi ala. Somi wari ɗum kañum tan pertata. Wallahi kañum pertata. Somi wari. Min jahat, mi ñawat kam ɓe ñallina kam ɗon. Beele wuro ngo deej, so wuro ngo deeji ɓe gartirem. Ko ɗon pawɗa programme ma? Ɗon pawmi programme. Eyyi, moƴƴi. O yaltat wuro ngo Yacine. Ko wondima hen an? Wallahi somi fof timi, dar mi yara ndiyam. On, o, glace no woodi. On Mi anda. To Asimi woni. Mi yiyani mo. Buubel noon. Ay, aɗa ko jinmi haalande, min mi wona gardien ma. Saɗa yiɗi gardanɗo ma rewɓe ma ƴeewoy. Taade mbiɗa ka ɗakkitiɗo suudoya. O forestier o fotno yaltude. O won, o. Séréer ala, ala bernde hare. Séréer o. O kam ndiyam yara. Hol yon? Wallahi yarani taw. Daro ɗon rek fada mi hokkuma ndiyam. Tawi ka kangar min ɓurma hangede. A hokkam ndiyam mi yara. Wallahi hanɗi ɗon hoore ma ha memon ha gañon ɗo ɓi janano ƴeewa. Ko dañ ton hen. Ayo, ɗum woni. Funnaange naange, hirnaange naange. Damaa xamul lu tax ñu réew rek, damaa xamul lu tax rek ñu wàllawti ko rek. Ñoom ñooy kan? Ah, ne ci koñ war a liggéey, liggéeyuloo. Bu ñu waxee ñoo agent commerçant yoo xamante ni, wax naa ko ndeyam, wax naa ko ndeyam, voilà. Nan dox. Kan dama yab man. Sala Baba Galle. Subaka Farmar Binta ya Rasul. Mu ne lan? Ko woni? A ko woni? Seereer e galle jooni naange e hoore. Baba Galle. Ko jam. Ka tooñi kam. Tooñi holɗum? Ka tooñi kam. Ko jam. Wona jam. So wona jam yo won bone. Baba Galle. Baba Galle. Mbimi. Sa arti wuro ngo. Ko mbatta ɗo e galle o ni ga? Sa jabar laa doon kalaame. Mu ñu bàyyi. Sa jabar laa doon kalaame. Jabar. Yaasin laa doon waxal, xamal ne ko carrément. Ah, kay. Sam jabar. Dama koy kalaame. Kalaame. Li sa doom yi def da nga ko, Yoro li mu def da nga ko xamul. Ah, ñëw fekk sama doom ca forage ba, dégg nga baaba. Di ko À partir de aujourd'hui hoto arte galle o aɗa waɗa kalaame. A feni yaa ree day dugg sa kër. Galle wo ari galle. Lenn xamal naa leen ko, bàyyi leen sama doom accu. Sa doom ban? Moor. Moor ban? Moor nan ko bàyyi. Xam nga lan la? Hot problème? Hot problème? Ci jamono soxna si. Kan? Faama. Faama, Faama. Mi faamaani kalta ko. Kalta ko wala. Haal ko nananmi. Eey. Waaye yow, bu ñu waxee rek ngeen di jam fa nii di def yëfi ñi ñaaw. Hot problème ma? Kon problème lan? Problème du lenn lu dul sa doom ji. Sama Yoro Sow ak Manel ci boppam ñooy coup d'état, bëgg a saccager sama doom ji Mor, di ko utal ay mbol, di ko fu ne. Nañ ko bàyyi. Nañ ko bàyyi. Moor, holko Yero waɗata? Moor, holko Moor waɗi? Eey, ci foofu la ndaw si la. Hawa. Eey. Corob Moor la. Ñu bëgg koo teggi teg fële. Ah, won mawɗo waay. So mi jaggi maanaam. Oh. Am jagam. Wallahi, mi luppima. Darɗo. Ko woni? An ganda. Baaba, min mi waawa haala ka de. Min mi waawa haala ka de. Wona onon oɗon ɗo tan on njaɓani daraade geɗam. Sa waawa haala noon? Ñanden mi wi an wi hama nule Ceer Gise, haa jooni Ceer Gise artani taw. Jooni kay min mi waawani hooram. Min mbiɗa waawani hooram. Ay, heɗo. Wallahi min mbiɗa waawani hooram. Heɗo mi. Eey, eey. Abou Sakkeɓe noddi kam téléphone. O wi kam aɗana forage. An e Mor Ngeloba Bamuli Ba. Eey. Oyo Yero, baɗo Ngeloba Bamuli woni. Mino e Yero. Oɗon njaha, oɗon njani e Mor Zera forage o. Min njanani Mor. Oɗon piirum. Mi pourquoi min njanata e Mor? Ɗum to pawɗa ɗum. Mor ene rewe ƴamaɗam. Wona koye ƴamaɗam o rewi. Ha? Omo heɓi ɗo tan, omo ɓoɗɗo ƴamaɗam, omo ɓuuso ƴamaɗam, omo wadde mum langue feres. Wona ko hawa ñakki fulla ha ɓuusa. Ha? So jaɓani ɗum ɓuuse. So jaɓani, so jaɓani, so jaɓi, so jaɓani. Mor kam e bamum kamɓe kam jaltunooɓe wuro ngo, keɓe yaltooɓe ala e force nje. Ay, heɗo mi haalan ma noon. Wallahi. Tawi jinnoɗa ko hursinde. Wallahi. A hurtoto kaso. Ay, feres mbiɗa langa oɗo mbiɗa o. Ma worɓe hono ma mbaɗe toon langa kaso. Baaba, min mbimi tan yo daro e geɗam gila law. Daroɗo e geɗam, an a jaɓani daraade geɗam. Mi jaɓani. A jaɓani kay. Mi woppata sawru ndu. Sawru ndu, mi woppata sawru ndu ba. Mi woppata sawru ndu. Sawru ndu hay gooto wawa. Ew, saɗa hinno yiɗen noon a yan pemboɗa. Eey. Ani, sa fimi ma. Accu sawram. Wasata jiɗeɗa. Baaba, oppu sawram ndu. Ɓallam an. Oppu sawram ndu. Teede sa oppaani sawram ndu, feere sawru ndu de, baaba. Wallahi. Way yow. Wawa corong Mor nangam nangam. Hawwa ko Manel ƴami ɗum kay so. Xoolal, non. Mor heɗo mi haala. Baax na. Mor ari ko forage. Waaw. Waaw. Yo toppiru ndiyam wuro yara. Waaw. Wuro nan balɗe tati hannde yarata ko lammuɗam. A nani? Yo toppiru liggey makko. Omo rewi ɓi jananɗo bonna dewle. Dëgg la. Ayi ɓiyo. Dëgg la. Waɗe makko kuugal walla Yero fiyam haa cekken ɗo. Li ma tax a jóg nag, wuy ma, li ma tax a jóg lenn du lenn. Nañu bàyyi sama doom tout tranquillement. Na sa doom bàyyi doom jàmbur. Bu ñu ko bàyyiwul. Na toppatoo. Gendarmerie Kanel laa jëm. Bu ma fa jógee dem Ranérou, coiffé leen dem encore. Bolle puyɗe. Yéen ay bolle puyɗe. Ay wonno gendarmerie cikkoro gono jeyi ɗum. Pullo wona sacci wona lu ñaaw. Ayya. Wona pullo. An wona mawɗo. Pullo. An mawɗo yahata ɗe koyɗe. Mawɗo yo yah koyɗe mawɗo. Ayyo, ala. Ɓiye no waɗi violation domicile e nder wuro janan. Ene nangi ɓiɓɓe janan ɓe haɗi ɗumen rese. Wona baybiraɗo. Ɓiye ma fiya ɗo ha bone janan. Wona ko baybiraɗo. Na ko bay. Gendarmerie laa jëm. Billahi wallahi gendarmerie laa jëm. Yéen rewu leen sax. Yaltu. Sut. An ka woy. An mawɗo kellifa ɓiye waɗa caɗeele. Ya ma def dul. Yaay kan? An ka woy. Yaay bandi. Sa wi kam woy, ato Allah balɗe ma ha. Sa jooni. An. Ban. Yow yaa faj sa hémorroïde. Hémorroïde. Hey, yaa docteur faj hémorroïde. Ami addata Allah e balɗe ma de. A feni? A gay? An ka tiɗi. Ka ba. Damalam ngal. Woppu damalam ngal. Woppu. A nanta? Woppu. Sa woppani, sa woppani. Sa woppani, ado Allah e balɗe ma. Ah, lowli ko yara e buubel. Hayo. Kon daal wax naa li ma leen wax. Li ma wax moom, du ma ci dellu ginnaaw. Wax naa la li ma koy wax. Suudu, suudu. Ma ne la. Suudu. Xoolal. Manta wax ji manta jeex. Hare. Sa gasi mi gasi. Sa gasaani mi gasaani. Gasata, haa tun gasa. A gasaani. Li ma leen di wax, wax naa leen ko. Yéen a ngi def tout. Wax naa ko Baba Galle, te dama la koy wax. Man moom gëm naa sama bopp. Xanaa léegi ngeen. Helim, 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 helim. Aɗa jimi haalande am. Liggey mon forage o ko mi elmino ɗum haa laaɓa cer. Woyu ma. Oɗon dagasa. Woyu ma. Parce que waay, déglu, déglu nag. Mi heɗata ko mbaɗa hey kecci ba sa bi. Waay, waay. Li ngeen xam. Mi ñaarata. Li ngeen xam. Mi ñaarata. Li ngeen xam. Holto nganndumaa mi? Holto nganndumaa mi? Holto nganndumaa mi? Mbimi. Ha? Xam nga lan la? Mënoo leen maa xeex, dégg nga maam, Fuuta gi xeex ngeen ma ba sonn, mënoo leen ma dara. Ngeen xeex ma ci fuur yi ma fii def, xam ne maa ko mën a liggéey. Def ma ndànk. Mburu ma moƴƴaani. Génération forage moƴƴaani. Mi ñaam mburu. Min tan wonno mbiɗo masalaha. Mi ñaam. Jooni on njaltat wuro ngo haa laaɓa cer. Mburu ma moƴƴaani. Mburu ma moƴƴaani. Mburu ma moƴƴaani. Mburu ma moƴƴaani. Xanaa tey mburu ko sama mburu dafa laab set wecc. Yow ci boppam doon cee déex ba sonn. Lenn nag xamal naa leen ko. Sama doom ji, waa, dégg may déglu. Xeex ngeen ma ba sonn, mu ne leen ma fee jëlee. Ngeen xam ne maa mën ci puur yi. Ngeen woowaat ma ci samay puur. Mbaye, xanaa doo xaali mi nga sama, man. Sama doom ji ci forage bi nag doo leen ko xeex. Doo leen ko xeex, fi ngeen koy bàyyi. Lenn nag xamal naa leen ko. Nee ngeen mu bàyyi seen doom. Dina ko jéem a bàyyi ndax seen doom moom la nab. Moom nabul seen doom, seen doom a ko nab. Mu ne leen ci dara. So haaɓe wuro, to mbela fof mbaɗat. Ete, heɗo mi, heɗo haala ma, haa nana. Addu ma ɗo ko liggey mburu. Hay ɗum jooni mburu ma jooni e waɗi salte. Ay, wax fi mburu. Janti heen ko forage o. Aan e ɓinngel ma, min wonno heen masala ha. Ala. Gonmi koye gerde ɗum jooni, o njalta ɗo njaata. Ala. Te mbayi mi yiɗa haala hew ka. Deju. Deju. A nani? Deju. Daa na xamal ne la. Dem naa Ranérou. Bind naa sama plainte. Dem naa Kanel. Bind naa sama plainte. Billahi wallahi. Ya waɗeru, bind ya waɗeru. So wona kawra e chef de brigade ko. Sa adani kayit joom wuro. Sa tottuma porte plainte. Sa arani. Police mi ari, mi yurungu. Sa ari police, yoma yaadu, yamiroore joom wuro. Ya noto, yoma ya. Min mi ronka nan ñawdu noon. Baax na. Aɗa ngana ma. Baax na. Suudu. Yaltu galle. Suudu. Galle. So mi yalti noon. So mi yalti galle noon. May so mi yalti galle noon. May so mi yalti galle. May so mi yalti galle noon. So mi yalti galle. So mi yalti galle noon. Accu. So mi accani. Accu sa so mi accani. So mi accani. Mbay so mi accani noon. Ki, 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 ala sa, so mi accani. Ki, ki, def ni. Yow da ngaa def wala? Hay dara mi defaani, mbiɗa wiya kay. Est-ce que yow weere nde? Ay waay, nguro fof wa ngare. Yo ɓe ngar. Yow ngay mi peccu so ndaw. Mbay, mbay, min tawi. Ki dama ko. Mbay, min tawi. Man ki, yow, yow, njuuma ni. Ah? Xam nga lan la, li nga bëgg xam naa ko, li ngeen bëgg mooy ma laal la nga dee fii, ñu ne ma, ñu génne ma Fuuta, waaye doo leen ma fi mën a génne. Li ngeen bëgg xam naa, yéen a ngi may chercher fu ne. Après ngeen di comprendre. Suul, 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 suul. Waaye yow mënuloo ma dem. Mbay, wondiri Allah yalta wuro ngo. Aan e ɓiyo on njalta wuro ngo. Wuro ma waɗaaka barke, hay loosi ni jooni ɓe ngolliti ma famɗi. Forage o ɓiyo yaltat. Mi waɗa yero, wona zéro forage o. Geddal mburu mi. Manel fi mburu. Geddal mburu, geddal ndox mi. Geddal, bala maa xam ne dëgg jàmbaar nga. Geddal sama mburu. Pourquoi amin gedda ko minen jeyi? Ko minen jeyi an ka. Boo geddee tapalapa, doo to an tapalapa. Suudu. Waay, suudu. No barka am baɗa tapalapa mbatta. Tapalapa. Geddal tapalapa. Waay, yéen ay bandi ngeen, ay wayu ngeen. Bandi holon? Bay. Waay, yow kii tema ko, tema ko. Waay, yow. Mbeɗa ñorma. Yow gis nga yow. Xaaral ma dem fàq fi ay paftan noq la ci ba nga. Ah, lowli ko yara e buubel. Hayo. Woni intani. Naange, naange. La ilaha illallah. Anga o seereer ko haalata ko ndeke ni. Yar. Maa ko hare du, ko pour hare. Pour hare babiraaɗo cello jooni jooni ummiiɗo. Wi oɗon mbiya. Maa ko Mor min jiɗno fiide oɗo mbellodi ko wona kañum bonnani amen. Mbellodi kañum bonnani amen. Hol mbellodi? O mbellodi e bamum forasier o. La ilaha illallah. Forasier o. Yero so mbaɗi mi jenen ɗo hol ko mbaddoton hen? Wona kañum gérata kel mani lo. Hol géré o hawa, wona kañum gérata hawa. Kañum haɗi Manel resde. Kañum haɗi Manel resde. Yero woppanam ɗi haalluji balɗe poyɗi sambari ɗi jananɗo tan e gérata nanngata ko wondi kam e min ɗum. No foti rewɓe dañmi min? No foti rewɓe dañmi? Sa yiɗi daña 10 ko woni. Walla, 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 walla. Joni problème Manel ko nawma hen. Walla, nawi kam hen parce que ko copain am. Ko copain am. Min wawa dañde debbo, Manel dañani debbo. Ɗum wawa won. Joni ɗum ɗo ko mbabba firte wona neɗɗo. Ɗum ko bamɗi rewrete jamma yero. So mi nanguinomo mi fiya ɗum ɗum. E addu sawram. Ko mbabba. Addu sawram. Sawram yahata aɗa wara ɓi jananɗo wiya ko matériel am. Lubam. Ala, ala. Oto bonnana. Ala. Oto bonnana. Wallahi addu sawram. Oto bonnana. Wallahi addu. Sibo Allah. Ala ƴeewoy won. Oto bonnana. Wallahi, wallahi. Oto bonnana. Yero addu sawram way. Woppu tan, Yero, woppu tan. Allah on. Wallahi a nawata sawram. Woppu tan, koye programme mum min ngoni. Programme mum. Woppu ko mbata ko, Baba. Wallahi jamais. Ko mbata ko. Oto bonnanam. Wallahi addu. Oto bonnanam way. Addu sawram Yero. Ka woto bonnanam ka. Ka woto bonnanam ka. Ka mi yiɗa virgule ma kadi ka. Gilli gonɗa ko kaaɗi. Gilli gonɗa ko jeyre. Bu jàll bi waay taxawal nii mu naan ma papa. Moom lan lay wax? Ah, looy lijjanti ci lu nu wax? La ma war a wax naa ko. Bàyyi doomu jàmbur ji. Non, waxuma kooku noonu, ñoom dof yi lu ñu wax. Dof yi leen, xanaa yaa ngi soog a am fitu dof yi. Boobu ba léegi génn loo. Bi ngay intervenir, xanaa da ngaa xaar ba ñu dem nga soog a génn. Man ñii ragaluma leen de, damay bañ a xeex ak ñoom parce que yaa leen ragal ndax ab ragal nga, ab ñii boo xeex ak ñoom yow la ñuy yee. Bañ la fi tokkoo ba léegi dégg nga wax amoo fitu génn. Léegi nag seulement dem naa ci fële fi ñu war a àttee, dem naa. Bi ñu demee wax nañ ma wax delloo leen. Xamal na ma ñu ne na nga bàyyi seen doom, ma ne duñ ma ëpp fulla nañu, yéen it bàyyi leen sama doom. Ma continuer sama liggéey ci fii. Léegi nag xamal naa la ko, du yàgg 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 ba tukulóor yi may xal may séeréel seen doom mënta ne. Nawloo wuñ ñu. Man waxum. Nègre lañ ñu jàppee. Jàppe nañu ñooy jaam yi. Sama diggante man ak Hawa, man ak Hawa la, mais dof yi man laa bëgg sama diggante ak ñoom lan la ci police wax. Moo sa diggante ak Hawa, diggante police amu ci. Li am solo bàyyil seen doom, mënu la ko tamit ñu dal seen kaw. Man nag wax naa ba nen nga baleen tout tranquillement, ndax doo ci am ci ñoom jabar te doo ci am ndam. Ba leen accu. Kilifaam yi. Man xam moom naan ma kilifa ak nangam sangam. Yow lan la? Xam nga lan la? Taxawal sa liggéey bële. Xanaa doo dégg. Mais ñoom dañu insiste parce que Hawa ku mu bëgg moom la bëgg. Moo tax ñu ne dañ koy may. Waay yow Mor yaay kan? Loolu man ak Hawa la. Bëgguñu la, duñ may seen doom séeréer. Demal Bambey wala nga dem Njukku Ball wala nga dem Kajoor ak foo jëm nga dem fa am ngay bokk. Lan la? Papa booy bañu. Dof yi ñoo bëgg yàq affaire. Man naa nangu dof yi yàqal ma sama relation Hawa. Léegi yow loo bëgg? Takk Hawa. Dama nga takki ko. Boo fi génnee dees na la ñuus ba nga saw say sa cër. Baax na. Wax nañ ma li nga wax. Bul ma fi nag indil beneen problème. Lan la? Non, man dof yi nañ ma bàyyi rek. Li ma def sa boo doxut li nga war a dox en tant que kilifa, man dinaa wut ku ma ko doxal. Ah, kon doxi ko. Doxi ko. Naa wut. Ah, liñ ma folo ma sege. Bàyyi doomi jàmbur yi, nangu wuñ la may, bàyyi leen. Waaw, dégg naa la, dégg naa la, dégg naa la. Da ngaa bëgg lu yomb. Lii nga def nii, lii yëpp bëgg lu yomb la. Tegu télé ci forage am jot. Nit ki dal, il faut réfléchir. Il faut réfléchir. Ah, waaye yow, ay na bëri sarax, waaye yow. Bàyyi doomi jàmbur, bàyyi leen. Naan hydraulique laa jàng, ay duul dong nga jàng. Jàngaloo gat, vous avez cim en toi. C'est sûr que. Gilli gonɗa ko kaaɗi. Gilli gonɗa ko jeyre. Faati. Naam. Andam ni men cilɗini de mi yiyani ɗum ɗo. I, ina wonno ɗon de, so yaadaani kay baali. Ha. Baali ɗi jalti ɗo de. Mi yiyani ɗo de. Ene wonno ɗon de. Mi haala ɗum ni. An nene, leɗɗe ngala e galle he? Leɗɗe ngala? I, ñanka tan mi defti maafe, mi ala fof ko defirmi ɗum. I, Faram, min de mi haalni o yo addanam leɗɗe, ham tampi mi ronki. Mi haala ɗum ni nene. Nene an kam a tini ko ke e wuro he ko. Ko ke? He. A tini Manel ene wonde e sehil mum o. Ɓe njehi ko forage. Ɓe mbiya mbaɗa ya joom forage o. Manel? Min wimano. E hola? E sehil makko Yero. Yero ɗankaɗo? Yero, Yero ɓoccode. La ilaha illallah. Ande on ko kalɗa. Mi tinata bone. Mi tinani ɗum. Nene. Ko ɗum de ɓe mbaɗi. Yero e Manel pokkiti tawi jogi ko Yero addi pikku. Manel addi jambere. Ɓe njehi ko hato ko gudditowo forage o. Allah noon e wonde moƴƴo. Tan mata on no wayno ko tinɗo ɓe ni. Udditani, jooɗi tan yeeɗi. Kono wallahi nene so yaltino. Ko mayɗo kecco leltoɗo. An de Faari won ko kalɗa. Joom forage o ngel cukalel no wayni haadi ni. Non de wi. E onon Yero e Manel de jogori addude ɗo e ngo wuro ko bone. Mi defino addude kay musiba mawɗo e ngo wuro. On tini Manel oɗo so rokkaaka Hawwa ngo wuro ma fus. Rokke Hawwa? Ha. Iyan kam nena ƴeewi kalta ko. Yii! So ɓe mbaɗino ɓi janano o no woni séeréer, kamɓe ɓe ngoni haalpulareeɓe. Aɗa andi kam hakkunde séeréer e haalpulaar kam wonko woni ɗo? Iyan a nani wiyama o waɗani haydara, ɓe cikkata mataw hakkunde Manel e Hawwa ko oɗo haɗi ɗum. Ɓe kocci pikkuji maɓɓe jalma ɓe ngabbima ɗum. Hawwa so rokkama Manel cikkuɗa ene daɗa e ɗi pikkuji. Ha? He, Fatou mi fuɗɗima hulde. Oto Yero wadde noon Asmi. Nene, kaale ka. La ilaha illallah. Kaale ka, so ɓe mbaɗino ɗo hannde oɗo séeréer, ogonaaɓe daña woytoraade. Wiye ogonaajo, ogonaaɓe njaggi séeréer o, mbari ɗum. Ɓeeɗo hankadin ko ɓe anndaɓe tan, bugu, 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 bugu. Min mi huli de, min de mi huli. Fatou mi huli. Kaale ka. Mi. Kaale e ka. Min kay ka mi haalta, mi yaltata heen haala, ɓoɗo mi jogdemi ɗo ko min tan gooto e gallam. Ɓe mbaɗa mi feeram bono. Aan de wonko kaalɗa hannde. Min kam mi haalni on, ya yindiro e nene julde, kaalɗon e muɗum e kaaɗo haala. Te mballa kam kadi mi daña leɗɗe, mi waawa sagginde bottaari ndi alaa leɗɗe. La ilaha illallah. Onon Manel e Yero de ma pus ngo wuro. Onon ɗum ɗo foti ko ummaneede. Joɗɗe ɗon to. Ha, ɗum fayaani no moƴƴi de. Subaka fof oɗon ngaddane dagaaji maɓɓe. Kono on kaalaani heen. Mbeɗa mi ɗa e mbaara kam. Mom noddu joom leɗɗe. Oɗon ngaddane daga Manel e Yero. Subaka fof e Allah. Moƴƴi. Ɓe mbaɗat hannde ɗum ɗo tan, janngo ɓe ngara ɓe mbatta ko ɓuri ɗum bonde. An ko moƴƴi tan. Bisimilla. Nene, walla mi leɗɗe de. Gilli gonta ko jeyre. Gilli gonta ko jawdi. Ko wawi hen wonde fof. Woni jandinde. Kuugal wi ko kañum woni jeewo. Asimi wi ko kañum woni jeewo. Ko wawi hen wonde fof. Gilli Yero ene poori. Gilli Yero ene poori.